Jam waale mon bandiraɓe tedduɓe, jam wiyete mon to gonɗon fu yo jam won ɗon. On beltanama e canal meɗen Sow Pullo TV. En gari ɗo hande kadi jokkodi yewtere men nde mbaɗnoɗen nde ko fate fartange joguiɗo yidde arde leyɗele Europe bangal gollude taw ko visa ardi. En kaleno leçon men guidano condition ngaji ɗi mbiyen ko jogade goto e diplôme ji tati, diplôme université walla baccalauréat walla certificat meccal ngal wawi wonde foof, gila e mécanicien, plombier, menuisier, maçon, doctorio, mecce fof ɓurɗe mecce fof no ka jaga hande fof ena manki hay sen limtani. Joni noon ko bandiraɓe ha paama tan wona mbeɗa hirjini yo jomum en ngar taw jomum on ko jaggi toon en daña hen ene wawi joɗade e leydi mum, ɗum ɓuuri. Tawi noon jomum ala to jaggi ene wawi dillende sababu walla taw jomum jogui moyen ene miije so ari ga golli ga ɓurata samaranede, ene wawi arde golle ne goodi. Kono noon ko sarɗiyeji ɗi kalden ɗi tan, goto e seedantagaji tati ɗi kalden ɗi, bac, université walla meccal ma, certificat meccal, joganade hoore mum ujunnaje nayyi compte mum e janngude ɗemgal ngal ha nana ngal woni foof B1 kamɓe mbiyata B1. ko ɗum woni so jomum dañi ɗeɗo gueɗe tati ne wawi jokkodirde e Allemagne naaɓe ga wawa wat feere waklide diplôme o watta mbo e ɗemgal Allemagne walla e anglais waɗere nden ɓe mbawata wadde reconnaître kamɓe Allemagne naaɓe. Wonande arabisage ene mbawi natde e mawqi hukumi e internet woni hen al i'tiraf bil mu'ahhilat fi Almania. mi refto al i'tiraf bil mu'ahhilat fi Almania, sa tappi ɗum ɗo e Google ma addane site maɓɓe internet, site laamu ngu e internet, ma hulmata ndewata ha mbawa windude meccal ma, on fo duuɓi jannguɗa meccal ngal hoto dañɗa diplôme o foof aɗa wawi windande ɓe email maɓɓe ɓe jaaboma, walla noddaɓe e ligne hotline working and living in Germania. Working and living in Germany, numéro maɓɓe ko 0049 30 18 15 11 11 0049 30 18 15 11 11. Wonande anglais naaɓe heɓe mbawi yadde to Google soɓe jiiɗi humpitade heɓde humpito ko fate waklidde kayitaji seedantagal muɗum watta ɗemgal anglais walla ɗemgal allemand, ɓe mbawi yadde to Google ɓe dubba ɓe binda Federal Ministry of Education Research, so ɓe bindi ɗum ma addanɓe e anglais. Aɗa wawi wattude kadi ɗemgal français ɗemgal anglais kam ene siiri, ene wawi kadi mbatta ɗum ɗemgal français ha mbawa famde ko winda ko hen. Kono noon so wonti aɗa winda ɓe email o koye anglais tan bindataɓe. aɗa wawi wattude noon ɗemgal français ha paama walla ɗemgal arabe ha paama koɓe namni ko. Sa faami ɗum noon so wonti aɗa winda ɓe per email ko ɗemgal anglais tan bindirta. So woni noon aɗa noddaɓe jabotoma kalowo ɗemgal Allemagne walla jaboma kalowo ɗemgal anglais 8h ha 4h ñande gila altine ha aljuma, lundi ha vendredi à partir de 8h subaka ha 16h kikiɗe noddi oɗo numéro fo heɓat. Wonande on jogueɗo condition ngaji namnaɗi ɗi dañje hen humpito laaɓgo
ko oɗo nimar noddata walla mbaɗen waɗa jomum waɗa ko mbimi ko al i'tiraf bil mu'ahilat fi almania so windi ɗum Google ma site gouverneur o arane keɓa hen ko ɓurni laaɓde tawi ko anglais ko federal ministry of education research eywa ko ɗum ɗo woni taɓal men ɗimmal vidéo men ɗiɗaɓo ɗum noon bandiraɓe baɗɗo hen intéressé fof hande ko 13 lewru 10 ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi wonani baɗɗo hen intéressé ene wawi kadi addude namde muɗum hen ko ganduɗen fof ma en jaaba ɗum so en gandama en mbawa namnade kadi gaddunen bandiraɓe wona noon hirjinde neɗɗo joguiɗo bitik muɗum walla bitikaji muɗum en daña ko mofti en daña ko yooɓi fereji muɗum foof mofta hunde on min mi wiyani ɗum yo arga mbiyam yo arga ko soko tokoso mbo ala to jaggi ene janggi ne wawi meccal mum taw soko tokoso on wawi arde ga liggo ha daña hunde nafoore hoto golliyata men avenir kam ko leyɗele Afrique hakki kam enen ko ceeɗiɗen ko ga ene moƴƴani poɗɗoto kono jomum yeehi ha jooɗi ketti caggal yo hoto men golloya ko toon dañat kalis mawɗo nafo fawade noon koɓe jaɓata kon ɓurdi ko yoɓete gayete ɓuuri hewde ko yoɓete leyɗele men ɗum kam kadi ko bange hande ɗo laamu Allemagne so neɗɗo yoɓama ko mbo ala meccal kalaten ko ɓuuri famɗude ko yoɓa ko buuɗi sappo e ɗiɗi euro buuɗi sappo e ɗiɗi euro leer wonande mbala meccal o joom meccal noon san départ meccal ma yaha capantati euro nogas joyi en par leer aɗa yoɓa hen noon lempoji ɗum ko bange mum e ɗum noon bandiraɓe tedduɓe en wasa jutnade tan mbaɗe abonné mbaɗon partagé vidéo o ha bandiraɓe keeɓa ɗum yaaji bandiraɓe ballodira hen no mbiɗen ni tan ko yedde tan feccide bandiraɓe humpitoji aduna wonande joguiɓe fartague wawde arde ga mbeɗa ñaagui kala ɓi Afrique najoto meɗen mbo ala ene jogui meccal muɗum ko soko tokoso yo profite ara mbade ko lawol visa yo yaa kadi leydi no woni ɗi yo yaa consulat Allemagne walla ambassade Allemagne toon namno maɓe kalan ɗum hen ɓurni laaɓde bandiraɓe tedduɓe yo jaam ñallu on jarama